Wa man yuslim, kala jebbilɗo, wajhahu, yeeso makko ngon, o fewtini ngo, ilallahi, faade ka Allah, o hawriti tawi kanko muhsinun, ko moƴƴinɗo kadi golle moƴƴini anniye. Haray faqad istamsaka, gomɗi o ɗo jogitike, bil urwatil wusqa, ɓoggol tiiɗungol ngol, ɓoggol wondungol e hoolaare ngol. Wa ilallahi, ko faade ka Allah, aqibatul umuri, woni battane fiyakuuji ɗin. Wa man kafara, kala kadi yedduɗo, fala yahzunka, wota sunine, kufruhu, keferankaaku makko ngu. Ilayna, ko faade ka amen, marji'uhum, woni ruttorde maɓɓe nden, fa nunabbi'uhum, min humpita ɓe, bima amilu, sabu kon ko ɓe gollayno. Inna Allaha, no Allah, alimun, ko annduɗo, bi dhati suduri, gunduuji ɓerɗe. Numatti'uhum, meɗen dakmita ɓe, qalilan, seeɗa, bi maana ka aduna meɗen liiƴana ɓe, men addana ɓe weeli foti seeɗa. Sabu aduna ko neeɓuɗa ka aduna, haray ɗum ko seeɗa woni ko konta. Thumma nadtarruhum, refti men lonƴoyay ɓe, men takkoyay ɓe, ila adabin, faade lette, ghalizin, tekkuɗe, bi maana muusuɗe, hulɓiniiɗe. Wala in sa'altahum, wallahi sa landike ɓe, man khalaqa as-samawati, ko mbo tagi kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin, la yaqulunna, wallahi ɓe yettoma Allahu, ko Allah. Qul, wi ɓe, awa alhamdulillahi, moodi yettoore nde yo woodan Allah kadi. Bal, kono si ko woni, aktharuhum, ko ɓuri heewde e maɓɓe, la ya'lamuna, ɓe annda. Lillahi, ko Allah dani, ma fi samawati, kon kon ka kammuuli, wal ardi, e ka leydi. Inna Allaha, no Allah, huwal ghaniyu, kanko woni galo, alhamidu, yettiniiɗo o. Walaw annama fil ardi, hara tawno denndanangal kon kon ka nder leydi, min shajaratin, immorde e leɗɗe, aqlamun, ɗum setta no waɗa karambi, karambi. Wal baharu, denndanangal bahar on kadi, ɗum kadi wattaama ndaha. Yamudduhu, Allah ɓeyda on baharu kadi, min baadihi, e ɓaawo o baharu wooduɗo ɗo, sab'atu abhurin, o watta kadi maaje jeeɗiɗi e hoore o ɗo, wona jeetati. Ɗum ɗon kadi fof watte ndaha. Ko winndire yewtere Allah nden ñande darngal, ma nafidat, ka ɗi baharuuji jeeɗiɗi ɗo, e denndanangal leɗɗe kon kawri leɗɗe ko setta waɗa karambi, ma nafidat, ɗum ɗo gaynata no winndugol kalimatullahi, daaluyeeji Allah ɗin ñande darngal. Allahu akbar dey. Inna Allaha, no Allah, azizun, ko tedduɗo, hakimun, ñeeñuɗo. Musidɓe julɓe, on yii nde ñalaande wiyeteende darngal, nde na ɓattiniinde ni, nde ko evitiniinde, nde ko hulɓiniinde, nde wona suyniinde. Ma khalqukum, wona e tagegol mo'on, wala ba'athukum, wona immitegol mo'on e junngo Allah, illa ka nafsin wahidatin, si wona ɗum no wani mo wonki wooti. Tagugol on fof no wani mo tagugol wonki wooti, warugol on fof no wani mo warugol wonki wooti, immintingol on fof no wani mo immintingol wonki wooti. Ko waɗi noon kanko gollal ngal ko ngal juuti o, ko ngal njanɗi o, ko ngal fanɗi o, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu, ko yo wiyan tun yo wonu wona. Inna Allaha, no Allah, samiun, ko nano, basirun, ko yi'o. Alam tara, ene a yi'aali, anna Allaha, no Allah, yuliju layla, mo naada o jemma, fi nnaari, e nder ngal ñallal, wa yuliju nnahaara, mo naada ñallal ngal kadi, fil layli, e jemma o. En sifinoke faser ko woni manière naadugol ngol, honno naadindirirte, en sifinoke ɗum. Kala tawɗo humpa, no humpa humpitaaki, yo noddu ka 68 60 53 09, même numéro. E réseau ji hedditii ɗin. Wa sakhkhara shamsa, o ɗelti naange ngen, wal qamara, e lewru ndun, kullun, ɗiɗo fof, yajri, ɗo doga, ila ajalin, haa e lajal, musamman, wi'angal. Wa anna Allaha, e wonde no kanko Allah, bima ta'malun, e ko wonɗon golde kon, khabirun, ko humpitiiɗo. Dalika, ko waɗi ɗum, bi anna Allah, sabu no Allah, huwal haqqu, kanko woni goonga, wallahi. Wa anna ma yad'una, e wonde ɗi ɓe woni rewde, min duni, ko hewta Allah, al batilu, ɗin ko ɗi meere, meƴƴelde kadi. Wa anna Allaha, no Allah, huwal aliyyu, kanko towɗo, al kabir, mawɗo. Alam tara, a yi'aali, anna al fulka, no ɗee ɗoo laaɗe, tajri, hiɗe doga, fil bahri, ka nder bahar, bi ni'matillahi, sabu neema Allah kan. Ko neema Allah, ko yurmeende Allah on dogirde ɗe. Li yuriyakum, fii hollo, min ayatihi, modde maandeeji makko ɗin. Inna fi dhalika, annde woni ɗum ɗo, la ayatin, maandeeji, li kulli sabbarin, wonande kala muññotooɗo jarrabuyeeji, albala'uji ɗin, shakurin, yettuɗo, yettiniiɗo. Wa idha ghashiyahum, si suddii ɓe no mawjun, morolonji ndiyan ka nder ndiyan ton, ka zulali, wawɗi wano duule, hakke ko ɗi njanɗi, niɓɓiti, da'awullaha, ɓe nodda Allah on leerɗo, mukhlisina lahu dina, ɓe laɓɓinana mo diina. Ɓe wi'a Fatiha, ɓe wi'a ɗum ɗo, ɓe wi'a ɗum ɗo, ɓe wi'a ɗum ɗo. Falamma najjahum, tuma nde Allah subhanahu wa ta'ala dandunoo ɓe, ilal barri, o artiri ɓe ka njorndi, ɓe jeppi e hoore jam. Ɓe ƴawi ka bele, fa minhum, tawa yo hino e maɓɓe non jooni muqtasidun, e hakkindiiɗo e waɗugol ko wi'etee kon dewal, hakkindiiɗo e waɗugol ko wi'etee kon moƴƴere. Tawi non ɗum ɗon haanaano, ka tawi ɗon Allah tun rewaama, ɗa noddaama, tawi ko non ɓe haanno waɗde. Ayi, ko hakkindiiɗo e wowlugol ko moƴƴi, e gollugol ko moƴƴi. Wa ma yajhadu, yeddataa, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, illa kullu khattarin, so wonaa kala heewɗo bunngugol, heewɗo jampagol, kafurin, yeddoowo. Ya ayyuhan nas, kono yimɓe, ittaqu rabbakum, hulee jooma, wakhshaw, hulon kadi moƴƴa, yawman, ñalaande hino aroya. Wallahi la yajzi, nde nafataa, walidun, jibinɗo, an waladihi, e gaayi mo o jibini on. Neene waawanaa ɓiɗɗo, ɓiɗɗo waawanaa neene. Ñalaande muusude. Wala mawludun, wonaa boobo on kadi, huwa, kanko, jazin, woni dandoowo, an walidihi, e gaayi jibinɓe mo ɓen kadi, shay'an, hay huunde. Inna wa'dallahi, anndee le no fodoore Allah nde, haqqun, ko nde goonga. Fala taghurrannakum, wota hodu on, wota trompe on, wota jampo on, alhayatu dunya, ngeel ngurdam wel aduna. Wala yaghurrannakum, wota hodu on, billahi, ka Allah, algharuru, hoduuru. Ko ɗum waɗi si salafu salih kamɓe, ɓe ƴetti bahar aduna o, ɓe waɗi mo ko o baharu mo darata, sa unike e makko a lutti. Ɓe ƴetti golle maɓɓe moƴƴe ɗen, ɓe waɗi ɗum ɗon laana, ko ɓe no lumbira e nder o ɗo baharu, ɓe yaha gaɗa to. Bi maana awa legoy, ɓe woni gollooɓe golle moƴƴe, ɓe itti wonkiiji maɓɓe ɗin ko welata ɓe kon, fiyo ɗum ɗon lumbinɓe e aduna on, hara ɓe unaake e makko, ɓe yaha aljanna. Inna Allah, annde no Allah inda ka makko woni ilmu saati, ganda anndugol fii darngal, alaa annduɗo ɗum so wonaa kanko. Wa yunazzilul ghaytha, mo jippina toɓo ngon, wa ya'lamu, mo anndi ma fil arhami, kadi kon ko woni ka nder renngaaji. Kala ko ƴettuɗo reedu, mo anndi si ko gorko on ton, maa si ko debbo, maa si ko siwtaaɓe, maa si ko gooto. Wa ma tadri, anndaa non ngoy nafsun wonki, maada taksibu gadan, kon ɗum ki faggitoto janngo. Ko jannguɗaa, ko jannguɗaa, hiɗa anndi ko heɓuɗaa. Kono anndaa ko heɓataa, anndaa ko heɓay ma. Wa ma tadri nafsun, ko wano non kadi wonki anndaa bi ayyi ardin, ko honto e leyɗeele ɗen tamuutu ki maayata. Qissa no ɗo, seede on hay wonki wo anndaa ko honto ki maayata. Fewndo Annabi Suleymaana alayhi salatu wassalam, en addino qissa on, en fillitoto ɓay en hewti yewtere ko yowondiri e mum. Laatino ministirjo goo, kanko Annabi Suleymaana e gouvernement makko, ɓe waɗa conseil des ministres, yewtiren no, hay so tawii na ɗum ɓe wonno waɗde, kono yewtiren no. Ɓe waɗa réunion hakkundeeji maɓɓe, malakal mawtu naati nder ton, wayli goɗɗo, wayli gorko labaaɗo, ɓorni haa moƴƴi, tawti ɓe e nder réunion on. Tawi noon ko addi mo tigi tigi, ko ministirjo goo e nder ministre ɓe Annabi Suleymaana ɓen, hewti ka o duwa mayde ɗon, leero on hewti, minitaaji ɗin hewti, ko segondaaji heddi, kono noon jooni wonaa e leydi ka ɓe woni ɗon e duwa mayde, ko leydi ɓurndi e woɗɗitaade ka wi'irtee ton hella Yaman, ko ton o duwa mayde. Ko maapini mo ko honno o waawata hettirde o Yaman ka o duwa mayde ton, o wara mo hara leer feƴƴaaki. Tuma o ministirjo ɓanti o ndaara tawa o ɗaa no sutii mo, tawa o ɗaa no sutii mo, no maapi, no partini gite ɗen, jooni noon o anndaali ko hombo woni o. Gasugol ministre on directement, lever de séance on, kañum ministirjo inni Annabi Suleymaana, ha, oo ɗoo de mi annditaali mo, ono ndaarde la moƴƴa. Annabi Suleymaana maaki, ko wiyetee malakal mawtu. O yani, ye, awa yamiri henndu ndu yo ndu wifan heñeejo, ndu cippinoya lan Yaman. Annabi Suleymaana yamiri ɗum, annda tawi ko ɗaɓɓiraa gaɗa hettorii gaani. Henndu ndun kuti mo, tawi kanko faandu nde makko ko fii o woɗɗondiri e malakal mawtu, fii yo daɗu mayde. Henndu ndun ka kuti mo ɗon jippinoyi mo Yaman, jippagol makko ton, tawi malakal mawtu no dari, o inni, moodi, a tonngii lan seeɗa nii leetaa. Tawi miɗo jibi honno ardataa ɗum. O anndi si oo ɗoo annduno ɗum, wallaahi o innayno yo henndu ndun accu mo ɗon taw buusu ka, ɓaa ko satti woo, leer on feƴƴataa, ko satti woo kadi, ka on tigi duwaa mayde ɗon kadi, ɗum kadi feƴƴataa. Ay ɗum no hulɓinii. Misal, ɗee balɗe ɗoo kadi musiɗɗo amen, ko ɗum woni hecci hanki ɗoo, o iwi Mamum e hoore moto, o ari haa naatugol Konakiri ɗoo, o tawi asidan hino waɗi ɗon. Awa, wonɓe ɓen ka asidan ton buy no barmi, goɗɗo goo no ton huunde waɗaali mo. On ko mo pita yeeyoowo lekkele Madiina. On sumaati, ko ɗum woni ɓay ɓe darni musiɗɗo amen on ka moto, ɓe inni haray meɗen waɗi asidan ɗoo, kono nde tawnoo oo ɗoo huunde waɗaali mo, meɗen faalaa ya hewtiniroyan men ka saare, o hootoya ka suudu. Men trouva solution, menen hedditiiɓe ɓen kadi no men yaarta. O anndi o waɗi asidan ɗoo, huunde waɗaali mo. Musiɗɗo amen on ƴetti mo ka moto, ɓeyri haa fewndo Baylo Baya ka amen ɗoo, oto tappi ɓe ɗon, kañum supportaaɗo waɗuɗo asidan on naane huunde waɗaali mo, oto tappi ɓe ɗoo, o maayi ɗon. Musiɗɗo amen on tampi, kono Allah subhanahu wa taala hisini on ɗon, o maayaali. On anndi ɗoo, c'est-à-dire, o asidan waɗɗo 36 to, himo waawnoo mayde ɗon. Kono hari duuɓi ɗin no heddii minitaaji seeɗa go'o. Ɗimmitel ngel kadi naa e hoore ndin leydi ɗon, naa e hoore on terrain ɗon o duwaa mayde. En ndaa so on faamii golle Allah ɗen, on faamii jarrabuyeeji ɗin. E kadi le, o asidan to waɗɗo 36, Allah hoddiri kadi ko ɗon o waɗata, o en leer ɗon. So wonaa ɗum on asidan hino waawnoo habbaade oya, haa duuɓi makko ɗin lanna, waɗida nde wootere, o maaya nde wootere. Donc, tawi be Allah provoqua, yo won ko wiyetee kon asidanji ɗiɗi. On yii muraadu ndun ka. Inna Allaha, no Allah, alimun, ko annduɗo, khabirun, ko humpitiiɗo ko duwa waɗeede. E si tawi woni ɗum feƴƴi suratu Sajada, ɗon anndi sujudeeje 12 hino ka nder Qur'an ga. Jooni noon ngol suratuwol ɗon ngol innitiraa ɗen sujudeeje ɗon directement en même temps. Sabu kanngol kadi noon sujudeere goo e nder ɗen sujudeeje 12, sujudeere o, ko sujudeere goo hino e nder maggol. E ngol ɗo kadi ko ngol makkiyatun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim, wallahu a'lam bi muradihi. Tanzilul kitabi, jippagol nde deftere, la rayba fi, sikke alaa e mayre. Kala ko yiɗaa nder ga jogor ƴakkirde Qur'an, sikke alaa ga de. He, sama kala alaa nder ga. Min rabbil alamin, ko nde iwrunde ka Allah jeyɗo windire nde o. Am yaquluna, ka ɓe wi'a, iftarahu, wonde a fifindi Qur'an. Bal, ko woni, huwa, nde Qur'anaare, alhaqqu, ko nde goonga, min rabbika, immorde ka Joomi ma. Li tunzira, fii ya waajor nde, qawman, yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, ma atahum, hari araali ɓe, min nadirin, immorde waajotooɗo, ɗum Quraysh Makka. Min qablika, ko adii ma. La'allahum, no gasa kamɓe kadi, yahtaduna, ɓe feeway. Ɓay ɓe heɓi annabaajo, ɓe heɓi deftere. Kono a ɗum ari ɓe ɓeydi ɓoylaade buy e maɓɓe. Allahu, Allah, alladi woni o khalaqa samawati, taguɗo kammuuli ɗin, wal arda, e leydi ndin. Wa ma baynahuma, e kon ko woni hakkunde majji, fi sittati ayyamin, e nder balɗe jeego, en sitino ɗen balɗe jeego. Thumma stawa, refti o fotondiri, alal arshi, ka arsh. Ma lakum, he, alanaa on ɗo ka goonga, min duni, ko hewta Allah, min waliyin, immorde giɗo, wala shafiin, wonaa tefoowo. Afala tatadakkaruna, on waajirotaako? Min ɗo Abdullahi Kala, inchallahu mi waajitoto. Ɓe wonɓe lan jentaade, kamɓe kadi ɓe waajitoto. Yudabbirul amra, kanko Allah himo eɓɓindo fiyakuuji ɗin, himo dirisa alhaaliiji ɗin, mina sama, immorde ka asama, dow, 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 dow ton, ilal ardi, haa memi ka ley leydi ga. Tawi le kanko Allah ka kammu woni, himo ka hoore arsi makko. Summa ya'ruju, refti hino ƴawa, ilayhi, faade ka makko, fi yawmin, e nder kala ñalaande, kana, laatinde, miqdaruhu, fi yawmin, e nder ñalaande, kana, laatoyinde, miqdaruhu, embere mayre on no fotata juutude, alfa sanatin, ko wa duuɓi 1000, mimma ta'udduna, immorde ko kontoton, ko faandaa ɗon ko ñalaande darngal. Ko nden ñande, bi maana woni ko golleeji ɗin, e woni ko fiyakuuji ɗin ƴawata ka makko, bi maana résultat ji ɗin. Dalika, o waɗuɗo ɗum ɗo, o eɓɓuɗo ɗum ɗo, alimul ghaybi, e neele ko ɗo ni annduɗo ko wirni, wa shahadati, anndi kadi ko woni e kene, o ɗo Allaajo subhanahu wa ta'ala gooto woni ko anndi ɗum ɗo, annduɗo ko wirni, anndi kadi ko ɗum woni, awa, ko woni e kene. Al Azizu, kanko woni tedduɗo on, Ar Rahim, kanko woni yurmeteeɗo on. Yo Allah subhanahu wa ta'ala ittu ka teddungal makko, o teddinay, yo kanko Allah subhanahu wa ta'ala yo ittu kadi ka yurmeende makko, o yurmina en. E summa ya'ruju ilayhi, refti ƴawa ka makko, bi maana malaykaaɓe ɓen e nder ñalaande nde eɓɓore mum fotata, wano duuɓi 1000 ko kontoton, mina sinina dunya, bi maana immorde e duuɓi aduna. E alladi, o Allaajo, ahsana, moƴƴinɗo labini, kulla shay'in, kala hunde, khalaqahu, tagu mayre on. Kala ko tagaaka ngo, kanko tagi haa moƴƴi. Wa bada'a, o fuɗɗori, khalqal insana, tagu neɗɗo on, premier, min tinin, immorde e loopal baaba men Adama. Summa ja'ala, refti o waɗi, naslahu, sortondiral makko ngal, dambe makko ɗen, min sulalatin, immorde e sortondiral, min ma'in, immorde ndiyam, mahinin, hoyɗan, yaha ɗon kadi ila mudgha faade, ila alaqin faade heɗɗere, yaha ɗon kadi ila mudgha faade huyre, non, non, non. Summa sawa, refti kanko Allah o fondindiri mo, o waɗi mo ibnu Adama fotondirɗo, wa nafakha, o wutti, fihi, e nder makko, min ruhi, min ruhihi, immorde e ruuhu makko on. Wa ja'ala lakumu sam'a wal absara wal af'idata, o waɗani on noppi e gite e ɓerɗe. Ko ɗii ɗoo tati etilisate, majjere iwi e mum en fensitino fii ɗum ɗo ka Suratu Nahal. Qalilan, hino fanɗi, ma tashkuruna, non kon ko on ɗo yettude Allah goy, wonen yettooɓe Allah buy. Wa qalu, ɓe wi, a idha dalalna, enen, a faala wiide so tawi woni men majji, fil ardi, ka nder leydi, ko ɗum woni men maayi, men muncitike, men yoosi, men lanni few, ko ɗum woni ɓe faandi majji on ɗo. A inna, no menen, la fi khalqin jadid, men wonto e tagu hesu, ko ɗum faalɗa wiide? Hii, ko ɗum. Bal ko woni hum ɓe bi liqa'i rabbihim, e hawrugol e Joomi maɓɓe, kafiruna, hiɓe yeddi, ko ɗum waɗi si ɓe poosa ɗi question ji. Ɓe haalanɓe ko neeɓuɗon wuurude, wallahi. Yatawaffakum, hunnay on, waray on malakul mawt, oo ɗoo malaykaajo wi'eteeɗo malakul mawt, bi maana oo ɗoo malaykaajo halfinaaɗo ko wi'etee kon warugol ngol. Alladhi, o Allaajo, wukkila bikum, halfinaaɗo on warugol on, carsaaɗo warugol on. Thumma ila rabbikum, refti ko faade ka Joomi mo'on, turja'una, woni ko ruttete ɗon. Haray oo ɗoo malaykaajo wi'eteeɗo malakul mawti, woɓɓe hino noddira mo Azra'il. Kono dey, haray Ahlu Sunna al Jamaa jaɓa, ɓe haray o haanaa noddireede Azra'il, maadaama ko Allah jippini ka Qur'an, innde makko ɗin ko o wi'i mo ko malakal mawt. Haray ko malakal mawt o duwaa wi'eede, o duwaaka wi'eede Ajara. O duwaaka wi'eede Ajara'ilu, aray ko malakal mawt, ko non o duwaa wi'eede, parce que Allah taguɗo mo on, ko malakal mawt woni no noddiri mo. So tawi woni ko min heɓi kon paykun, hiɗon anndi o ko baaba, ko ɓiɗɗo anni ko min woni baaba makko. Kala innde no mi noddiri mo, moodi aray ko non woni hanndirɗon noddugol mo. Walaw tara, hara a yi'ayno, idil mujrimuna, tuma nde tawi ɓe bandiiɓe, nakisu, hiɓe uggini, ru'usihim, ko'e maɓɓe ɗen, hiɓe hersi, de science, inda rabbihim, nokka Joomi maɓɓe. Hara ɓe na rabbana, Joomi amen, absarna, men yi'i, men yi'i non jooni, men yi'i non jooni, wa sami'na, men nani non jooni. Hari men nanaali, hari men yi'aali, kono jooni men yi'i, men nani. Farji'na, ruttu men, na'mal, men golloyay ka aduna, salihan, golle moƴƴe, inna no menen muqinuna, men hoolike jooni. Désolé, konngol trop tard, docteur, après la mort, tuɗugol heltuɗan. Nanande nden ɗon nafataa, yi'ande nden ɗon nafataa, ajana lay fii ruttagol e aduna, ɗum ko impossible, ko mustahil. En yetti Allah yi'inɗo en enen fewndo tawata laawaaki, o nanini en fewndo ka tawata laawaaki. Walaw shi'na, si meɗen yiɗuno, la atayna, men okkayno kulla nafsin, kala on kiwda peewal makki on, men fewnake e forcé, kono aray moƴƴa. Walakin, si ko woni haqqal qawlu, konngol lette ngol tabitike mi, konngol ngol tabiti minni immorde an, honɗum woni ngol konngol? La amla anna jahannama, wonde mi heɓɓina yiite jahannama, minal jinnati, immorde e jinnaaji ɗi, wan naasi, e yimɓe ɓen, ajma'ina, ɓe denndaangal. Ko ɗum waɗi. Si tawi no naa ɗum, si tawi Allah lanni huɗaade yiite heeway, anndi haray alaa no okkira kadi kala wonki peewal makki on, parce que kala feewuɗo ko naato aljanna, Nelaaɗo maaki, ko wi'etee kon peewal la yahdi ilal janna, aray ɗum koye aljanna naɓata. Ele Allah lanni no huɗaade, so o huɗino tun kadi yiite jahannama heeway, o précisal kon ɗum nge hebbinirte wano yimɓe e jinna, himo waawi accude kala feewo naata aljanna, o ɗaɓɓa kaaƴe e bedi, runta yiite jahannama heewa, himo waawno ɗum. Faduqu, a dekke, bima nasitum, sabu kon ko yejjituɗon, liqaa yawmikum, e hawrugo e ñallal mon, haada ngal ɗo, inna na menen, nasinakum, menen kadi men yejjiti on. Wa duqu, dekke, adabal khuldi, lette luttal, bima kuntum, sabu kon ko laatiɗon, ta'maluna, hiɗon golla. Innama yu'minu, annde ko gomɗinta hoolo, bi ayatina, aayeeje amen ɗen, alladina, ko ɓen ɓe anndanɗa hoore ma, ida dukkiru biha, si ɓe waajoraama aayeeje ɗen, kharru, ɓe suuyay, sujjadan, ko ɓe sujjuɓe, wa sabbahu bihamdi rabbihim, ɓe subbino, ɓe yetta Joomi maɓɓe, wa hum, kamɓe, la yastakbiruna, ɓe mawnintinotako e waɗugol ɗum. Kamɓe tatajafa, hino woɗɗito, junubum, becce maɓɓe ɗen, anil madaji, e gaay waalagol. Haaju maɓɓe alaa e waalagol jemma. Tertoɗen o waalugol jemma ɗaano, musiɓɓe julɓe, Nelaaɗo maaki, ala man khafa adlaja, wa man adlaja balagal manzila, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi aljanna. Ɓe maaki kala hulɗo Allah tawi ko goonga o huli lette yiite, o lugginay jemma, bi maana o waalay juulude, o waalay janngude, o waalay waɗde adkar. Ɓe maaki kala lugginɗo jemma o, o hewtay ka o faalaa hewtude ɗon e pilaasiiji moƴƴi, e postuuji moƴƴi. Ɓe maaki kono ko wiyetee kon marchandise Allah no satti prix, sabu marchandise Allah ko wiyetee kon aljanna. Ɗoyngol ngol nokku ngol hikkaaki. Joomiraaɓe gannde ɓen simple aranaa Nelaaɗo, ɓen holli e man istahabba al ula shahira al layali, o kala faalaaɗo ɓantal, faalaaɗo toowal, foti noon hay ko toowal aduna tun hara laahara tawaaka, haray o hiira jemma o moƴƴa, na ferema faalaaɗo ko wiyetee kon laahal, e toowal ko wiyetee kon laahara. Yo Allah subhanahu wa taala okku en polgal, okka en cellal, okka en courage, okka en sottande, okka en ɓuttu e sécurité, no waawen lugginirde jemma. Mi torki Allah tedduɗo toowɗon. Yad'una rabbahum, ɓe nodda Joomi maɓɓe, khawfan, ka kulol, wa tama'an, e ka tamaw, hiɓe rewa Allah ka kulol e ka tamaw, bi maana kulol lette e tamaw aljanna, wa mimma razaqnahum, yoga e ko men arsike ɓe kon kadi, yunfiquna, ɓe itta sadaka. Fala ta'lamu, anndaa, nafsun, wonki, ma ukhfiya lahum, kon ko suuɗanii ɓe, min qurrati a'yunin, immorde e ɓuuɓe ndanngita e welo welo gite awale goy ñande darngal. Jazaan, ɗum ko njodde, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, ya'maluna, hiɓe golla. Afaman kana mu'minan, e kon laatiiɗo gomɗinɗo ka, ko gomɗinɗo Allah, kaman kana fasiqan, wa tawa on fasiqiijo, ko julɗo tigi koy, kono kanko ko fasiqiijo. Ɓe fotata, gomɗinɗo e fasiki fotata, ɓe fof ɓe wi la ilaha illallah, kono ɓe fotata. Allah daali la yastawuna, ɓe fotata. Amma alladhina amanu, amma ɓen gomɗinɓe, wa amilu salati, ɓe golli golleeli moƴƴi, falahum, no woodani ɓe jannatul ma'wa, aljanna werde. Nuzulan, ɗum ko jipporgal, bima kanu, sabu ko werde awale goy, bima kanu, sabu kon ko ɓe laati, ya'maluna, ɓe golla. Wa amma alladhina, amma ɓen, Fasaqu, fasiqiɓe, fa ma'wahum, werde maɓɓe nde, annaru, ko kandiri yiite. Kullama aradu, tuma kanda ɓe faala, an yakhruju, nde ɓe yaltata, minha, ɓe wa yiite ngen, ɓe ƴawa ha dow ka ɓe gaynata ɗon, Allah polkita ɓe kadi, u'idu, ɓe rutte, fiha, e nder yiite ngen. Wa qila lahum, ɓe wi'ane, dhuqu, dekke, adhaban nar, ko wiyete kon lette yiite, alladhi, ɗen, kuntum, ɗe laati ɗon, bihi, e muɗum, tukadhibuna, hiɗon fenna. Allah daali, "Wala nudhiqannahum", wallahi min meɗinay ɓe, min dekkinay ɓe, "minal adhabil adna", immorde lette ɓurɗe fanɗude ɗen taw, ɗum woni ɗe ka aduna. "Dunal adhabil akbari", hara wona lette njane ɗen taw, mi mana ɗe ka lahar. Ko min adorta ɓe meɗinde ɗe lette to ko seɗo, "la'allahum", kono gasa kamɓe, "yarji'una", ɓe ruttoto e boneji ɗin, min ittana ɓe lette njanɗuɗe ɗen. Si min addi lette to sikoy koye hulɓinaali ɓe, ɓe accaali boneji ɗin, ɓe avanci e boneji ɗin, min adda noon kadi lette njane ɗen. "Wa man azlamu", ala fotuɗo toñude, "mimman dhukkira", ha hewtiti on waajuraɗo, "bi ayati rabbi", ayaji jom makko ɗen, "thumma arada anha", refti o turniɗe, o ɗurniɗe, o tefaali, o landaki. "Inna", no minen, "minal mujrimina", immorde e bandiɓe ɓe, "muntakimuna", min lettayɓe feere wo ala. "Wa laqad atayna", gomɗi mi hokki Musa, annabi Musa, "alkitaba", deftere nden, "fala takun", wota laatu, "fi miryatin", e nder sikkitare, "min liqa'ihi", immorde e hawrugol e Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa ja'alnahu", min waɗi nde, e hudan, kono e peewal li bani Israil, wonande bani Israil. Itti e sikke haala haalaka fi me'en enen. "Wa ja'alna", min waɗi, "minhum", e maɓɓe, "a'immatan", hooreɓe, "yahduna", ɓe no feewira, "bi amrina", sabu yamirore amen nden, "lamma sabaru", tuma nde ɓe muññino. No jeeya e Salman al Farisi, e ko nandata e ɗum. "Wa kanu", ɓe laati kadi, "bi ayatina", ayaji amen ɗin, "yuqinuna", hiɓe hooli, hiɓe yenana. Ina e maɓɓe wawɓe no. "Inna rabbaka", andu no joomma, "bi amri", "inna rabbaka", andu no joomma, "huwa", kanko, "yafsilu", o sendindiroya, o fensitaye, "baynahum", hakkunde maɓɓe, "yawmal qiyamati", ñande darnga, o yonnita jon gonga gonga, o yonnita jon fenande fenande, Allah waɗen hettoɓe gonga. "Fima kanu", fi kon ko ɓe laati, "yakhtalifun", fihi, muɗum, "yakhtalifuna", ɓe lutondira. Allah daali, "Awalam yahdi lahum", e feeñanaali ɓe, e ɓannganaali ɓe, kam ko jelu heewi, "ahlakna", ko min halki, "min qablihim", immorde ko adi ɓe, "minal quruni", immorde e gireeli. Ko ɗum woni ɓe anndaali. "Yamshuna", eɓe yaafi, "masakinihim", e nder hoɗanɗe ɓen halkanooɓe, ɓe waajito. "Inna fi dhalika", annde woni ɗum ɗo, "la ayatin", maandeji. "Afala yasma'una", e ɓe nanata. "Awalam yaraw", e ɓe yiyal, "anna", no minen, "nasuqul ma'a", meɗen sogga ndiyan ɗan, "ilal ardi", min naɓa ɗan e leydi, "al juruzi", yorundi, "fa nukhriju", min yaltinira, "bihi", sabu ɗan ɗon ndiyan, "zar'an", ko wiyete kon ngesel e remuruji, ɗum fuɗa mawna, "ta'kulu minhu", ñaama e ɗum, "an'amuhum", kadi nemoraaɗi maɓɓe ɗin, "wa anfusuhum", e wonkiji maɓɓe ɗin, kamɓe tigi ɓe ñaama e mum. Ɓe yiyal ɗum, "afala yubsiruna", e ɓe ala yiide. "Wa yaquluna", ɓe inna, "mata hadal fatu", konte mon uddital Makka ngal, ngal wonɗa wolde fiimu, "in kuntum", so laati ko sadiqina, ko goonga mo. Qul, haalamɓe, "yawmal fathi", wona uddital Makka woni ko faanda. Bi maana ko réponse on. Ko ɗum woni ko ɓe faandi lette ɗen. Allah daal, qul, wi, "yawmal fathi", ñalande uddital, si ngal hewti, "la yanfa'u alladhina", nafata ɓen, "kafaru", yedde ɓe, "imanuhum", gomɗinal maɓɓe ngal hay e seeɗa, "wala hum", ɓe wonaali kadi, "yunzaruna", walleteɓe, ko ɗum woni nettinanteɓe ɗon kadi, ko ɗum woni hay e seeɗa. Ɓe wonaali nettinanteɓe, ɓe wonaali walleteɓe, ko ɗum woni hay e seeɗa. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on e dandu en. Ay ko ɗum woni yawmal fathi, ko ɗum le tigiri ko ɓe faandi ko fathu Makka. Ala daali, fathu on so tawi woni o ari nafata ɓen yeddunoɓe ay Bani Khuzayma, ko ɓe woni ko faanda, alladhina kafaru ko Bani Khuzayma. Nafata ɓe imanu gomɗinal maɓɓe, e ɓe immorde, nafata ɓe immorde e gomɗinal.